alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin musidɓe am Gambia naaɓe han mi arti pour mi haalda he moɗon son gacciti hakkil wonko woni e aduna he hande ko gandanɗa jakili aduna o foof jakili aduna o waɗi ko pawgal yalti e aduna o pawgal ngal ganduɗa ngal wiye virus pawgal ngal jakili aduna o pawgal ngal ala lekki ɗum noon woni ko jakili yimɓe foof ko ɗum waɗi mbimi hande heɗo mi rottu arde télévision to mi haalda he Gambia naaɓe mi haalduno he moɗon lewru ndu balɗe 17 mi kadi kaldume moɗon lewru ndu balɗe 27 ɗum fof ko kulle ngal pawgal jakil ngal yimɓe min de gila jibinami mi meeɗa yiide ngal ɗo pawgal ni ɓe aduna he pawgal ara ha avion ji fof nangue yaata haydula hakkude leyɗe fof soka ji fof soka ɗum meeɗa yiide ko way noon ko hoɗum saabi ɗum ko ngaw pawgal jakil ngal yimɓe ngal gandanɗa ala min keɓani lekki mum heɓaki taw pour si tawi lekki mum heɓaki ɓe mbi ko feereji gon toon hono kaɓotade ngal pawgal taw pawgal ngal layata ko feereji gon toon jomaɓe gande ɓe gandanɗa ɓe jogui kulle l'hôpital ji kulle ñawdugol damgal mawgal ñawdogal ngal kadi ko joguiɓe gongol e aduna he ɓen fof o kaali sartaji ɗin sartaji tan mbawɗen wadde tagal fawgal yettota ko en tagal pawgal ene mbawi ɗum haɓade ɓe mbi tagal pawgal wawta en hebde walla musidɓe en kebtagal pawgal wawi leydi min hebtagal pawgal ko ɗum woni ɓe mbi looten abunde ɗum tawa hen kaɓɓorgal pour pawgal gaccen okkidirgol jungo ɗum kadi tawa heɓagolgal pawgal gaccen kafuji yimɓe hewɓe dula goto wona ko wayno ko mitin ni walla kafu walla pembugal gonden dula goto ɓe wi gaccen ɗum ɗon okkidirgol jungo ɗon kadi ndenoɗen ɗum ko ɗum waɗi nde jaltunomi kalduɓe e Gambia naaɓe cokmi iskulaji ɗi kalmi ɗiɗo haalaji foof marché ji yo coke sona bitikaji ɗi gandanɗa ɗi jeeya ko wayno ko ñamete ɗi jeeya wayno ko lekkele ɗi jeeya wayno ko essence eko yaari noon ɗi jeeya ko gandanɗa enen tigui en mbawta wonde si tawi ɓen bagage ji muɗum en keɓani ɗum ñande o ñande mbimi ɗum ɗon no yeeye kono mi laari enen ɗo no jooɗorɗen he leyɗele men ɗe he leyɗele goɗɗe hona gotum woɓɓe ko soɓe liggoyima ɓe keeɓa dépense on to ɓe ñaama so ɗum ɗon fof sokama ɗum kadi ko tampere wonta mbimi bitikaji ɗi ye gudite kono si uditama gaboren ɗi sartaji woni looten juuɗe men ɗo damgal bitik ɗo waɗe dulaɗo gandanɗa ɗe lotogol jungo loote juuɗe men simɓe natta e bitik he hotoɓe kew he bitik he ɗum noon si oɗon daro kadi métre aji ɗiɗi wona hakkude moɗon okkodirgol jungo gaccen jama gaccen ɗum daroɗen ha heewa gaccen ɗum ɗon ko ɗon tan watta ha ta o ñaw heɓata en ta kadi en gokkidirta ɗum ñaw o noon mo wawima nangude balɗe 14 ta an on tigui a tinani ñaw oɗo nanguima ɗum noon ta aɗa okka yimɓe woɓɓe ñaw o kadi ko ɗum waɗi ɗum ko tampere mawde addani yimɓe ko ɗum waɗi
gila men gandiri noon e hande yimɓe nayo nangi ɗum Gambia ɓe yimɓe goto maayi heddima yimɓe tato ɗiɗo ɓe jalti lopitan joni kono kala mo gandanɗa ɓe ɓattino joomum ha men gandi ɗum ɗon ɓen ɗon fof ɓe nangano ɓe naɓa e hôtel ɓe goni e ɗin hôtel aji pour men laara balɗe 14 ndangal pawgal yaltat ma yaltata ɗum fof hokku pawgal ngal woɓɓe oɗo waɗi men mbaɗi ɗum ɗon yeeso soldar amen o naatino e avion mo gandanɗa ta goɗɗo non hen jogiɗo ngal pawgal oɗo waɗi kanko balɗe 14 ɓe joɗɗinimo dula goto ta o yaltata yeeso police aji o kadi ɗum kadi waɗino bo ɗon hay min esiraw am debbo kanko kadi o artino Angleterre ɗum no ñaw o ko tan woni gila o arti ko ɗum men mbaɗi sa heewi ɗum ɗon fof waɗama ɗum fof ko wadde feere pour kaɓoɗen o ñaw o hono muslirɗo he ñaw he ko ɗum waɗi ɓe mbaɗi ɗin feereji fof kono minen tan min mbawata ɗum wadde ko ma onon Gambiyanaɓe jaɓon gonen hunde wotere ɗi sartaji fof mbaɗen ɗi a yanne o ñaw o laya ñaw o kontinta ɗum noon so ñaw o continua Gambia heɓta hoore mum aduna kadi heɓta hoore muɗum hande jomaɓe gande ɓe gandanɗa kala lekki fewnaki e aduna ko ɓen pewni ɓen tigui ɓe keɓani lekkiki ɓen tigui hande ko mbimi ɗo o ko ɗum ɓe mbatta pour ñaw o hoto laayi nden Gambiyanaɓe miɗo faala onon fof mbakkilo enen fof gonen hunde wotere pour kaɓeɗon o ñaw no kalirmi ni o ñaw yaltuɗo ɗo o mi meeɗa yiide ko wayi ni kono joom gandal gongal goɗɗo biyeteɗo Sidiya Diatta ko politicien mawɗo o meeɗi wiide Allah wi siko muusi fayima he moɗon e dow mon on gimmaki kaɓonon ɗum ha gitton ɗum e koye mon o ko ɓuri ɗum musde kadi mi faw he moɗon kono nden ko ɗum waɗi enen poti darade pour kaɓeɗen o ñaw e nder ɗum ɗon min laamu am ngu min gitti he kees laamu he 1,5 ɗum fof ko pour haɓagol o ñaw o 1,5 min gokka ɗum jogiiɓe kulle ñawnugol ngol kulle l'hôpital ji ɗi pour min mbawa haɓade o ñaw e nder ɗum ɗon kadi min mbaɗi comité ji gandanɗa ministre ɓe am na hen tawa kono mi andi haɗani ɗon mi hen vice président kadi ɗum fof si tawi ɓe kawri kala ko gandanɗa ɗe foɗa waɗede kala ko gandanɗa ko haɓagol o ñaw ɓe mbawa ɗum wadde ko yaawi ta ɓe kokkidira miroji pour min mbawa haɓade o ñaw kono hande noon ko ma men dutto men jaara Gambiyanaɓe kala mo gandanɗa waɗi jungo mum e ɗum ɗo pour haɓo o ñaw yimɓe ɓe gandanɗa ɓe gimmiɓe ɓe dadima pour ɓe mbawa jangguinde yimɓe ɓe jaaha ɓe cooda sabune ɓe cooda sanitizer pour ɓe mbakkil ɓe mballa yimɓeɓe pour oɗo ñaw no haɓire o Gambia ɓen ɗon fof miɗen jara ɗumen ɓe mbakkilima neɗɗo de si o liggima sa wi ɗum jarama ustani musol ɓandugol de kono noon weltina ɓernde ko ɗum waɗi miɗen jara ɓe yimɓe heɓe min jarata ɓe Idi Diop he yimɓe mum no tawa hen ɓen goni yimɓe GCC aynaɓe kila ñaw o waɗi ɓe darni kees ɓe mbi kees o Gambiyana e fof yo mbat hen kalis pour ɓe ɓaga ɗum ɗon ɓe mballa laamu ngu ɓe mballa leydi ndi ɗum ɗon wona wallugol goɗɗo ko wallugol hoorema ɓe mbi yidde hoorema wona anje goɗɗo de ɗum noon minen jara ɓen ɗon mi yi he kees he noon yimɓe heɓe mbaɗi hen kalis yawani kees o ko 1,9 ɓe colli kono ɓe keeɓi ko yarata 1,15 miɗo yakori ne timmat kono noon ene mbawi hebde ko ɓuuri ɗum ɗon julaɓe mawɓe nan e nder leydi he julaɓe gandanɗa ɓe jogui kalis kala baɗɗo he keese liste o mi addanama ɗum mi laari ɗum foof mbiɗa andi woɓɓe he mbaɗi he keese kono ɓe mbawno wadde ko ɓuuri ɗum ɗon ɓe jawani noon woɓɓe no hen mbiɗa andi ko julaɓe mawɓe ko jomaɓe kalis ɓe mbawanno Adama Barrow ni ɓe jogui kalis miɗo hooli wondema ɓen ɓe mbawi hen wadde goɗɗum won miɗo nelda ɓen julaɓe foof miɗo nodda ɗumen kamɓe foof mbo wonno watte keese he kalis
waɗa hen kalis kewɗo pour kaɓoɗen o ñaw an leydi ndi hefto hoore muɗum si mi wima mi meeɗa yiide ko way ni sikko on jaɓat ɗum hande airport ji fof cokki avion ji fof ala yaade leydi he leydi fof sokama hay goto yaata goto arta homo meeɗi yiide ko way noon ko o ñaw waɗi ɗum ɗon pour ɗum ɗon arta aduna o hepta hoore mum ko enen fof gonta hunde wotere Gambie o leydi wondi o ko nde haare wotere hande si a laari télévision ko ka haala tan woni haalede nden mbakkiloɗen gonen hunde wotere pour kaɓoɗen o ñaw yimɓe noon ɗi hen ɓe ganduɗa ko ɓen keedi yeeso haare nde way siko haare no han ko ɓen goni soldat ɓe ɓen soldat ɓe noon ɓen goni yimɓe liggotoɗe he l'hôpital ɓe ko ɓen woni yimɓe ñawdoɓe ɓe ko ɓen keedi yeeso o nde haare nden ɓen ɓe poti tawade yimɓe mbaɗaɗa miɗen jaaraɓe police aɓe ɓe gandanɗa ɗi haalaji ɗi men kaldi ɗi pour yimɓe kala timmina ɗi sartaji police aɓe liggotoɓe ɗum ɗon ɓen police aɓe miɗen jaara ɗumen miɗen continue noon miɗen jaara kadi commandant ɓe miɗen jaara chef uji ɗi miɗen jaara jargaji ɗi miɗen jaara VDC naaɓe miɗen jaara kala yimɓe ɓe gandanɗa ko immiɓe tan dadi mbakkili golli he muɗum ko ɗum ni volontiers ɓen kala ɓe mbakkili ɓe golli he muɗum miɗen jaara ɓen ɗon fof yeesoɓe diina ɓe diina church christian e diina muslim miɗen jaara ɓe fof ɓe jogui jama mabɓe o noon ɓe kaldi e jama o ko ɗum waɗi hande jumaji fof coki cojiji fof coki goto meeɗa ɗum yiide aduna coci soka juma soka leydi ndi fof aduna o fof fasda hay Saudi Arabia fof soki Kaaba he ɗum ɗon hulɓinima de alamba hulani ɗum ɗon an ala hakkulɗa kono noon si Allah hoccima wonima yeesojo ko gaynako gonta han leydi Gambia komin woni gaynako o siko a joom galle ko a gaynako galle o siko a joom saare ko a gaynako saare nde siko a gowano ko a gaynako region o kono si a woni président ko a woni gaynako leydi ndi on waɗi komin woni gaynako leydi ndi miɗo fayra leydi am ndi yaara yeeso miɗo faala leydi am ndi heɓa cellal si cellal ala leydi golletake laabi golletake ala ko gollete hande golleji fof dari kono noon ko hunde wotere watta ha continue no goninoɗen ni garten ɗo gonnoɗen ɗo ko kaɓoɗen o ñaw ala lekki ko ala lekki noon wayno ma mbaɗen feereji ɗi ko ɗum woni en ɓattodirta en gokkodirta juuɗe lorten juuɗe ɗe laaɓa en mbatta kafuli en jatta he juma wayno juma o yimɓe fof gonde la goto wayde ñaw o naggama balɗe 14 ta an on tigui anda ɗum ɗo aɗa hokka yimɓeɓe ɗum noon si layi ɗum ko bonande mawde wonanta Gambia hande koye haare muɗum gonɗen miɗo yi noon yimɓe fof daro hen fof wakkilo fof natta e nden haare journaliste ɓe télévision ji ɗi radio ji ɗi miɗen jara fof miɗen calmina fof miɗen paala noon kala kaalowo e télévision kala kaalowo e radio kaala ko haɓoto o ñaw kaala ko moƴƴi kaala ko findinta yimɓeɓe kaala ko nafata ndi leydi e fi o ñaw kono hoto haal ko ananɗa jakasa sondoɓe yimɓeɓe kaala ko gandanɗa ta ko ruttinta en ɓaawo ta moƴƴani e haare o ñaw mi jiɗa ɗin kaalaji sifa gaccen ɗin haalaji kaalaji ɗi nafanima nafani leydi ndi nafani hay goto ɗum noon hay joni yimɓe hen ɓe ganduɗa ɗe kaala ɗin kaalaji sifa ko state of emergency men goni kalɗo ɗin kaalaji meɗen keeɓi dole men jaaha ɓe naggama men joɗɗinama de la goto hoto a haalɗi haalaji sifa kono minen min jiɗa wadde ɗum ɗon fof han miɗen paala fof wona hunde wonere fof tengina politique kaɓoɗen o ñaw sa yi miɗo waɗa politique miɗo waɗa ni miɗo waɗa kafu miɗo waɗa ni ko aɗa selli sa sellani a waɗano wadde de
nden musidal Gambia faf debbo e gorko hande ko hare nde ñaw ko ɗum foti wonde golle fof ko ɗum foti wonde miiro fof ko ɗum tan naɓata en yaasa ko ɗum tan kadi nafata en sa yi miɗa wulita télévision am miɗa wulita radio am wallahi aɗa selli sa yalla ɗum ɗo fo waɗata awanden yimɓe ne bakkilo gonen hunde wotere miɗen jaara fof noon miɗen jetta fof miɗen belti e wakkilare yimɓe ne bakkilinde kono hare nde gasande nde wakkilare nde yo kontinde ɗi sartaji kalɗi ne gabba de ɗum ɗon si waɗama tan joni o ñaw iwat ɗo joni leydi ndi artat joni en kontina golleji meɗen miɗa salmina on miɗa jara on miɗa wiya on assalamu aleykum wa rahmatullah